dinema fedde heblo sukabe afrika taposana unito nixeiba gorgola to belendendi to helsenne to ganki to wuro jibi alfa to tulde bali to seyena to wuro molo to seyena gababi to wajjo boso yabe to sinchan gurjuma to sinchan samba cillo ko on taposan jula ha ender galle cerno amannene ba to galle cerno amatijane ba to moderna ha to galle makko sama sato kilinkara e ko tari dum kala ene jiya e gardini kabaruji men to leedi mauritani mohammed abul abdul aziz men no do wonde hore jo leedi ndi al kamisa hande o konvokama yeso police halfinabe ko faati rewidade pele burjinbe ko fereje lamu to leedi senegal jamma hanki o garmi garaji gulli jaw badi hakkunde police yi e sukabe dakar nabe salibe ko faati kulala hitole lo to leedi mali ko al kamisa hande udditi kaldigal hakkunde fedde hujjikintobe gollotobe taw ko fedde burnde mawnude witende INTM e lamu transition leedi to leedi gana nyalawma hanki o ma militaire et police kala nodda to suudu sabiyeji leedi ndi jam fuddi attuton hakkunde deputeji taw ko wananbe landa lamuka e landa lunda burka hewde dole e general leedi hen to leedi cameroon militaire uji nayi e civil goto mbasi pitali men e jangu mbadangu e convoi gouverneur préfet goto préfet Allah dandi dum hen to leedi cameroon to leedi benin patrice talam bamti tourner mudum taw ko tourner jillu makko ngu woni wadde o do saha joni e ndera leedi hem to leedi rd congo lamu ngu holliri tigi be bismima nyalawma hanki o be leedi to leedi rd congo ko lana ndiyam kanyum tigi yiwi ton ko famdi kala yimbe hewbe mbasi hen pitani men dawlaji dentudi america donald trump holirama tigi ma ummo e lamu taw kadi o yaltita galle blanche woni maison blanche galle danay to mo yaltito non so firi bismillah moni ketki kotondire kotondirte jori jori janyude a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sadaqa allahul azim batake jam gondado hono mamadu egudu to haymedata ko kawmuma dutido yero bama to haymedata ko kawmuma dutido takko egudu ko nene muma dutido to haymedata mariama takko ko jom suudo dutido malalla ba ko minuma dutido e be gullo dendangal bandirabe sehilabe ustare biibe hen bange badibe hen bange biyetnodo mamadu kabba non ko hanki alarba o yalti aduna to dakar ko ton kadi o wirna yettini do wulango non ko musa abulel cham tawtedo to libreville tawtedo to brazzaville congo ko kanyuma yettini do wulango do inde cierno ha bus jallo horejo heblo sukabe africain nuldi do awuji men faade dendangala besngu makko e koreji makkala de allah yurmo toma ya fama harna mal janna kanko e dendangala maybe julbe kala Batake tintinde e siftinde umorade e cierno GBC. Cierno GBC ko gando bindi labdo redu malado wune. Cierno GBC ko nawdudo gandal danawal e balawal kala. Cierno GBC ko mojjudo ledde labdo redu malado wune. Cierno GBC ko bawdo listikara mojjudo longal bawdo khalwa Cierno GBC ene jogi ledde chafroje ledde e fannuji didi hen fannu goto so tawi a jetti den ledde fodde sappo tati rafin yalta e banduma ha laba fannu goddo sa jetti den ledde fodde sappo jene rafi ene yalta e banduma ha laba Cierno GBC ene jogi usula ene jogi peggendenka e kisal e pedde beydo pegge beydoje usu beydoje arzigaji
ceerno jibi si ene jogi siroji e ledde pewnade dendangal leydi neddo woni walla continent gonda fof so tawi on kaldi on pamudiri on nelduma ledde ma hano hanirta ni ceerno jibi si ene safra hande kista fibron dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe denderottake oma safra worɓe ustoraɓe goragu worɓe fiɗaɓe habbaɓe ɓe maniyimumen moƴƴani e joguiɓe mani seeɗa kala ceerno jibi si ko labdo reedu so yennama ka miskino Allah o safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdakima ceerno jibi si base makko e oɗo saaha joni tawe nder nakchot lamorgo leydi Mauritanie sa ari ha to marsine tetta hay soko sarkulle walla pullo walla capata mo pottuɗa foof sa wi galle walla bureau ji docteur walla ceerno jibi si ma holle galle hano hanirta ni kala taxi mbawɗa ƴettude sa wi yo nawe to bureau ji ceerno jibi si ma adde ha to cabinet ceerno jibi si ceerno jibi si numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 omo jogi kadi pharmacie makko e nder leydi Mali tawate toon ko miñi ko biyeteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 90 22 94 79. Ceerno jibi si ene wiya en mbadden dando faade makko Dara moderne bonnore mo Alhaji Saydou Nourou Tall udditi temmude mum ha yaji e gardugol ceerno makki Mountaga Tall kami ceerno Saydou Nourou Tall imam juma mawdo mo Cheikh Omarou Le Fotiyou Tall aɓe jogui mbelema habrude bandiraɓe kala hoodere lewore ranere Tall feeñi woni Dara moderne bonnoro ko duɗal kettinagal janguinowal ko fate bangue Qur'anil Karim kami ɗemɗe ɗe suko ene wawa yeynorade lappipine ɓamtare muɗuma ɗine kolaji noon ko écolaji baduɗi junggo e fando kami laamu leydi Turki écolaji kewɗi wiyeɗi hinde blan gadi ganduɗa kala ko miijiɗa ene tawe e nder ɗiɗo hen écolaji ɗum noon ko caggal ndeɓe dartinnolngol binditagol lewru novembre hitande mayɗoɗo henna nde caggal muɗum noon ɓe ɓeydi kalasoji jondi no fewi ko wayno kalasoji worɓe kami kalasoji rewɓe siftindona école rewɓe ko bangue école worɓe ko bangue ɗum jeeyi sababu adi kabra dendangal bandiraɓe julɓe oɗo saaha mo gonɗen binditagol ngol fuɗɗitima ngol binditagol puɗɗitigol ko nayi lewru janvier hitande ujunaje nogase goho woni 4 janvier 2021 ha fayanma 15 février 2021 ko nden binditagol ngol gasata ɗum eɗen mbi beele tan mbadden danɗo faade Dara moderne bonnoro mo Alhaji Saydou Nourou Tall ɗine kolaji noon e duuɓi tati e balallah subahanahu wa taala sukorena Qur'anil Karim taw kadi mo winditi e école classe CM2 secondaire 6ème 3ème taw kadi ko duuɓi joyyi tan ha fayanma duuɓi sappo e ɗiɗi suko kala ko jiɗɗa mawo yiito hen hoore makko hano hanirta onon jinnaɓe non jiɗirɗona kala jiɗɗo hen ko laaɓi waɗate ko 00221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 393 84 84 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla mbaɗa 77 912 27 15 mbadden dando faade Dara bonnoro mo Alhaji Saydou Nourou Tall ayoro mi dañi bela
fakir daga galayum mi daftar bela ayo bela docteur jibiso witi yanke safri yanke mojjomirado horokki selinde o saha mo gondena docteur jibiso en andina dendangal bandirabe tawete be ndere region mo Tambacounda o do saha mo gondena wadarni pas mako ender wuro Tamba so tawi ari hayetima Tambacounda anandima legal bitengal quartier sare isa wadani juma legal gal ma heben ko labi ma yidon docteur jibiso safri yanke ngana competido yoga nyabuji nadi handiti djijam docteur jibiso bas modum ne tawe ton to kidira so tawe ari ha to jer mawni ne kidira wadani galle mer wurongo ma tawdon table mawdon winda docteur jibiso hay soko cugulen to sel nandida ma holle docteur jibiso sari tan dakar lamor go leedi senegal ajetti bisto kirma sar a vidim are tampa to buna ma tawdon baba jah ko on halfina pharmacie docteur jibiso siftinden docteur jibiso ne safra nyabuji cuuli de balli ko wayno prostata erni sibo kiske kono ne kadi neddo gutowo gondudo ya regle douleur kono ne kadi neddo jibido leso walla ni gustorado ngorago diabete kono ne kadi ko wiyete hemorrhoide fode docteur jibiso ene safra sa yidi hebde hen ko laabi mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 so tawi noon ko numéro makko whatsapp leydi Mali mbatta ko 00223 70 85 72 47 mbadden dando faade docteur jibiso kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam nyalle mon musibbe teddube eden gone alkamisa jeedidi lewru silo hitane ujunnaaji didi e nogas e go kabruuji men e demgal pular e sawta he ko musiddo mon sehil mon ghali abuba to karallagal to ko musiddo men sehil men saidu abuba hono no birnden ngardidi kabruuji men ko to leedi mo hitani pudoten directeur general kalfina ko faate cellal ade e rafiji daboji ndara lidi he o holleri alarba hanki o jeegoma lewru silo hitane ujunnaaji didi e nogas e go wonde ko temedere capanɗe tato neɗɗo pida mboroso coronavirus e ndera leydi he o holliri kadi yimɓe jeegomo kawri ñalawma hanki o e lajalla e ñalawma hanki o kadi temedere so tawi ko temedere e capanɗe jeegomo e jeegomo neɗɗo ɓe temedere nder temedere capanɗe jeegomo e jeegomo e ndera ɓe cellani ɓe ka e nder ɓe cellano keptino cellal mumen so tawi ko temedere capantati fiɗaɓe ñalawma hanki o hen sappo yiɗo koko witte contact civi woni jokkodirnoɓe e wonduɓe rafi o tawa ko coñanoɓe tawane fiɗa temedere sappo jeetato heddiɓeɓe ko ka communautaire woni tigui ƴettuɓe rafi o tawa kadi ganda hay nokku holto ƴetti oɗon rafi ñalawma hande o leydi Mauritanie ene jogui temedere capanɗe jee ene jogui ujunere temedde jeenayyi e capanɗe tato e tato neɗɗo antirɓe nder cuuɗi cafri taw ko wonduɓe e moroso sappo e covid sappo e jeenayyi e nder ɓen noon hen capanɗe jeegomo e jeeɗino tampi sanne ma ballite to banggue fofango ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jayde tawari nde holliriti wonde police halfinaɓe ko fati enquête tumanoɓe kay bordingol e dirkude haalisaji leydi e ngaluji leydi ndi wonde ɓe kolliri ko fati dawal mabɓe los dawal ngal ɓe inniri losgoji woni enquête ko fati ɓeɗon tumaɓe bordingol koppereji laamu ene wayno e oɗo saaha joni ɓe uddi ngon hello ha laaɓi ɓe udditi ngoɗo saaha joni guila altine joyi lewru gonɗen ɗo janvier ɓe goni tigui koye dawal mabɓe ɗiɗiɓal ngal dawal noon ko wawde kay noddude dendagal ɓen ɓe indi mumen limta taw ko tumaɓe juuri mumen moddude e bordingol e dirkude e dirtinde koppereji leydi ndi ko ɓen ɓe mbawata noddude ɓe mbawa hettade ɗumen foof noon koye mbadi kay heblanade fewnude ɗereji ɗi gam kay wattude dendagal dossier ji ɗi ɗereji ɗi kala e juuɗe parquet général ɗum noon taw ko dendagal tumaɓe juuri mumen moddude e mbuñari e dirkingol e dirtinde e bordingol koppereji leydi ta kay laamu Mohamed Abul Abdul Aziz ardino leydi ndi woni tuggui hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ha yetti ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenayyi soɓe
gayni non sobe koliri tigi sobe gayni den dangala dossier yi di kala be mbawata dum e juude parquet ko parquet non ko kanyum tigi wa wata tajande moni fof am janje mudum ha joni kabruuji menna e demgal pulara ko nyande sappo yi go lewru silto gonden do ko nyande hen tigi uddita woni 11 lewru janvier gonden dum ko den tigi wonata uddit golla den dangala ekolaji jangoji ekolaji to sukabe jangata endra leedi mauritani dum non laamu go holiri tigi e do saha joni be ngala mijo woni tigi be bam duddilbe beydani ko fati uddugol diidona ekolaji tiagal kayde be labi didi ko dum beyde sabu lawol gatnol fonno uddide ko nyande didi e lewru decembre tiagal dum kadi dirtina lawol lide bol dirtina ha nyande nayya lewru janvier e do saha joni watta nyande sappo go lewru janvier be holiri tigi nyande sappo go lewru janvier tendangal ujunte medde janay ujunere eleve tawtede der leedi he kambe kala ko nyande hen be nodda tigi yobe ngar endara kalsuji mabbe taw kadi garo fof ne arde cumorgal mum e mbadi habade chargol odona mbroso ko na virus ha joni ko leedi mauritani keddoden goto e bedo witebe goto e taw kadi ko fonda teruji republica islamica de mauritani o medino kadi wonde ministre labi kewdi laamu e la ener leedi mauritani hono bitedo bitenodo mohammed la mukhtar wal sheikh abdallah burno non do lidde ko maruf maruf yalti aduna hanki jeegom lewru silo hitande ujunaji didi eno gas ko sehila battido do mukhtar wal dadda menno do wonde horeje gadan leedi mauritani ko cousin woni tigi denluma mohammed sheikh wal abdallah gonnodo horeje leedi mauritani jaltudo aduna kadi ko boyani maruf non ardima ministereuji kewdi e der leedi hen ko wayno ministre des affaires etrangere o woni kadi ministre defense o medi kadi wonde ministre de planification o woni kadi ministre de l'industrie maruf non so maruf halama hakkilaji kala dutto e o do congrès bietedo congrès mo eleg bannodo nyade juyya lewru me hitande ujunere temedde jenay capande juy e jetani woni 1958 tawi kadi ko kayfedi ko to eleg to no jiya kanko maruf ko der galle makko tigi ko hen congrès o wanno e der galle makko to congrès wanno o ko boyan ko holirama tigi o rokki laamu galle on don tigi watta e o do saha joni mairie mo eleg taw ala ko namdi so wana inno uguyam taw ko xamni symbolique uguyam budu ngoto uguyam taw ko symbolique dum woni ko rokkiri laamu go galle o medino wonde tergal taw assemblée territoriale leedi ndim o medino kadi wonde cukko horejo assemblée nationale leedi ndim o medino wonde commandant cercle tunisien mo on o wonino kadi ambassadeur jodini do leedi mauritanie to tunisie ha jodini do leedi mauritanie to leedi espagne kala ha to leedi espagne kala o joobi kanko kadi o medi kanko nona o joobi non to elega o jibina no ko elega ko to elega o jibina no en 1926 ko deno jibina to alega o jangi ko to ecole mo butel mide ko to o yalti non ko ndara ecole bitedo william ponti mo dakar mohammed la mukhtar maruf ko kanyuma woni men neddo gadano kay jettude drapeau leedi mauritani wawi soude dum do wadi soude kay drapeau leedi mauritani do ko kanko oni premier a avoir brandi le drapeau national eden bietan yo Allah yurmo ma yafoma harnamo aljanna kanko e dendangala maybi julbe kala ha joni ko leedi mauritani keddenen alkamisa hande o jeedidi lewru silo hitande ujunnaaji didi eno gasi go police halfinabe ko faati rewindade pele burjinbe copreje lamu ngugo pele leedi ndi be mbadi convoqué woni tigibe noddi bietedo mohammed wala abdul aziz menno do wonde horeje leedi ndi o noddira non koy fannu kay ko ko faati e heblanade rendinde de dossierji makko kay ko faati e wattu e juude parquet général la talata ben do holirama tigi yimbe hewbe be indi men limta taw kadi ko do golatuma be burjingol copreje lamu badama ko madano ma convoqué taw kanyumen fof nadda ko faade cifande woni tigi signinde ko faati pvji mu men ko faati mu men kaggi ko adi kay ko din pvji enen batte e juude parquet général ha joni kabruuji menna e demgal pulaga seno mi ma to leedi mauritani ko to senegal padena to tiagal nonde macky sall horejo leedi ndi yamirno kulala hirtolelo taw kadi ne wonde kulal état d'urgence en région ngadi ni tawtide der leedi Sénégal woni région mo Dakar et région mo Thiès non ko mbadi kay handade coronavirus jamma hankino wonno jamma gadano ko faati kulal hirtolelo on jamma no woni jamma gullu jaw e der Dakar e yoga e lele taw kadi ko lede natide woni les banlieues de Dakar hollirama non garmi garaji musli wadi hakkunde sukabe Dakar nabe e policeji hollirama non to bangé RTS yimbe policeji din donki tigi donki no wawde rende RTS ma dadi
yimɓeɓe hinde militaire uji mbawi noddede kañumen gaari renfort ko ɓen mbawi rende kayya RTS o ɓe mbawi kadi barde lawol bitegol avenue Blaise Diagne ha to lawol bitegol Russie ɗe medina ɓeydogol noon mbigol tawgol noon ko yindigol lawol binogol dak ɓeɗon sukaɓe wonnoɓe seppoji men hollirde ko fati e oɗon couvre feu kuulal hittolel wonde ɓe jadani hen to Thiaroy to Thiaroy ne hollirama seppoji gulli jaw mbaɗi toon hanki jamma hollirde metti mumen e garmi gara musso waɗi hakkude mabɓe e police ji ɗi hollirama noon e nder seppoji he suka goto gañima hen gañanɗe musso ene fewi on noon waɗama évacuer to hôpital ha joni ko leydi Sénégal keɗonen e ndina mbaɗi noon e nder saaha gonaɗo couvre feu taw kadi fuɗɗoto ko 21h woni 9h jamma ha 5h subaka hollirama noon ko fati e laaɗe diwoje yoga e laaɗe diwoje ummoto tigui Dakar ko pecce jamma caggal 21h walla eɗen juuro ko adi salatu ɗum noon e oɗo saaha joni laamu ngu ƴetti peeje wonande kayi ɓeɗon ɗannotoɓe aroɓe ɗen laaɗe diwoje walla yidɓe ƴettude ɗen laaɗe diwoje e waktuji couvre feu wonande kadi ɓeɗon taw ko gollotoɓe e boowe laaɗe diwoje ɓe kuulala laamu ngu ƴetti noon ko fati e ɓeɗon ko dendagal neɗɗo kayi jitti jiɗɗo ɗannade walla garɗo e laaɗe diwoje so tawi kayne jogui passeport muɗum ene jogui biye mum avion ɗum ne lomto laissé passé mum wawa ɗaccede so fotte police ji so tawi noon ko gollotoɓe e boowe laaɗe diwoje jippotoɓe jammagu walla montoɓe sahaji taw couvre feu fuɗɗima ɓen noon ana pewnana ko wite badjuji taw ko laissé passé ji kala kollirɗe ma laamu ngu ɗaccu jomum ɓenna hano hanirtini ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Touba Serigne Moumtaga Mbacké ko Khalifa général mo Mourite o rokki yamirore noon faade Serigne Mamour Mbacké Khalilou ko fati noon o rokki yamirore noon ko silkeji qurana yo mbaɗe e oɗo saaha joni yo deftere nde silke nde wiile kay ko fati e duwawuji beele kay Allah ne danda leydi Sénégal e oɗo cengolɗo carogol boros coronavirus e ndeɗo wempejere ɗiɗi ɓere beele kadi Allah ne dandaɓe e dendagal rafiji e musibbaji beyoji kala o rokki yamirore kadi wonde dendagal dairaji yo kala ko fati yon mbat ndiguel dendagal ko fati e ziyaraji e visite aji ɗeɓe kewi wadde to Touba kala ɗum noon yo dartine ha kay ñande nogas e ɗiɗi lewru janvier nde gonɗen ndu o holliri noon so ɗo e nogas ɗiɗi lewru janvier so tawi boros o ustima hano hanirtini ɗiɗon daira ɗiɗon ziyare uji e visite aji kala ne mbawi ɓamtude hano hanirtini so tawi noon ɗum yatirani caggal o holliri tigui ma kuule kese kadi walla feere wonde ma ƴette foof noon koye mbadi haɓade o carogol oɗo boros coronavirus ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni ko leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi o holliri tigui bila mabɓe ko fate coronavirus ñalawma hande o noon ene jeeya ñalawmaji ɓurɗi musde ko fate dabgol coronavirus tuggui kay ko wempejere ɗiɗi ɓere nde dampi faade oɗo saaha joni ɓe kolori alkamisa hande o ko temedde ɗiɗi e nogas neɗɗo kañumen Touba tawa tigui ko fiɗaɓe coronavirus e nder waktuji nogas e nayyi ɓennuɗi temedde ɗiɗi e nogas fiɗaɓe noon hen capanɗe joyyo e jeegomo ko contact suivi sappo e temedere capanɗe jeegomo e nayyo heddiɓe kala ko ka communautaire fitti ko hay ka importé goto yiyaka ñalawma hande o ɓe kolori kadi e nder ɓe cellano ɓe hen joyo kawri e ladial capantato e joyo tampi sanne ma ballitere banggue fofago temedere tato e nder ɓe cellano kepti cellal mumen pati galleji mumen ha joni koye on ndin mbadi keɗoɗen e mbadi noon haɓade caragol coronavirus e nder Dakar e Macky Sall yamirino kuulala hittolelo noon taw kadi ene yaati eko fate état d'urgence e nder Dakar ha to Thiès région mo Thiès ñalawma hande noon Mansour Faye ko ministre des transports ƴetti peeje holliri tigui e nder conférence de presse wonde peeje ƴettaɗe ko fate transport uji woni tigui werlaji baɗoji transport e nder liidi he ha tengti nder Dakar ha to Thiès kala o holliri noon ko fati kay e ɗiɗon bus uji taw ko bus uji standard ɗiɓe mbiyata Dakar dem diga dibina bus uji noon hattani mumen ko temedere sappo place woni temedere sappo neɗɗo ɗi nawata e oɗo saaha joni ɗi jamira tan ko yoɓe jolnu capanɗe jeetato neɗɗo so tawi noon ko bus uji ɗiɓe mbiyata tata ɗin hattani mumen ko capanɗe joyyi neɗɗo kono e oɗo saaha joni ɗi jamira tan ko yoɓe jolnu capanɗe nayo neɗɗo bus uji ɗi hinde jaga jaayi andude e bus uji ɗi mbiyata car rapide ɗin noon dendagal palace uji to yimɓe joɗoto foof ne mbawi joɗade kono palace uji darde ɗi ɗina palace uji e oɗo saaha joni koko mbaɗa interdit koko kaɗa ha diwa oɗo saaha joni dendagal kadi jolowo e nder bus uji ɗi kala ma jomum waɗa cuumorgal alay saguil woni masque kala mo waɗani masque noon guila chauffeur ha kay client kala mo laamu ngu nangui hollirama tigui koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali sono wiyam to leydi Mauritanie Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali noon ko alkamisa hande jeeɗiɗi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas sanga 10
misere suba ko fuddi kaldigal non no jam e kisal artirin hakkune ndedo fedde hujjukintobe golotobe taw ko fedde burnde mawnude der leydi Mali witende INTM woni Union Nationale des Travailleurs du Mali jonde nde non hakkune mabbe e lamu ngum ko nyalawma hande suba ko hande jonde nde fuddi taw jonde nde kadi wadi tikoto ministere de travail et des fonctions publiques gila non lamu Ibrahima Boubacar Keita faade o do saha jonde teska tigi jam ala hakkunde fedde gollo hu fedde pelle kujjukintobe golotobe hakkunde mum en e lamu lidi yidi ko dum saabi e kala saha ne teska tigi greve uji tikire fof ngo juude na wala e kala saha e der leydi hen e o do saha joni non kambe INTM woni tigi Union Nationale des Travailleurs du Mali e ben jogi yakare mawne ne fe wonande e ngudo lamu transition sabu kaybe kolorim hay message fin de l'année wala message bonne année holirama tigi kanko banda wa xoroji lidi ndim e der fin message makko de fe o wawi tigi halde hen o erim hen be don taw ko gollotobe der leydi he woni tigi INTM fedde hujjukintobe gollotobe yidde kadi no jamde kisala hulu hatta kunde mabbe be kolori non kanko banda wonon xoroji lidi ndi kanko e lam makko be kolori tigi kambe den dangala seppoji e den dangal grevuji de don a pelle ha tintinde do fedde wadata kala ko grevuji tigi dewdi lawol taw kadi ko demokratik ko normala dum non xoleri kambe jogi huuji be jogi tigi be jogi tigi hagge mabbe be jogi kadi gonga wawde wadde di don a seppoji mo erobe tan non yo be gandu e do saha joni ma lamu lidi Mali lamu transition ngu ma daron dole mum ponnon ha wawa weltinde be kono yo be gandu kadi lamu ngu wawa yoltude den dangala hujjaji mabbe sabu kay e do saha joni leydi Mali ne tawe tigi e cedele musseno feewi ha joni ko leydi Mali kedden Boubou Cissé ko gonnodo ministre gonnodo hore jagode leydi Mali la saha lamu Ibrahima Boubacar Keita kanko wonno hore jagode sakede lamu Ibrahima Boubacar Keita kanko Boubou Cissé non o wadi halande makko e jaynili bindeteedi ngam tengtinde kay ko halate ko tengtinde tigi wonde mon e der leydi hem yeddude ha soro ladde ko wite kay wonde ko baddono bi Ibrahima Boubacar Keita woni Karim Keita no wadi ni so dogde yalta leydi ndin o holliri non der halande makko mo tawe tigi e der leydi he hay sinno kay o wanani e der Bamako lamrugo leydi ndi o mo tawe tigi e der leydi he taw kadi ko nokku mo yida halde kono ko nokku cirdo e o do saha joni ko tono moltuyi o holliri non addani mo moltuyade ko caggal kay nde o tumano juude makko ne moddi e jinnobe dergide lamu transition ngu o yeddi dum non ha sori ladde o holliri miji makko meedani arde e dergide lamu ngu hakkille makko so tawi nana e lamu o fadara ko haale 2022 e saha sumgoji hore leydi ko den tigo hetata gembe makko wana wiide ne dergide lamu transition o holliri non ñande no gasina ya lewru décembre maynudu dadi be ngari no haato galle makko tawi ton golato makko ne jilom mbadi be na britaliser woni tigi kolliri ben non dola ko yogama be ganyam yogama be piyam ngam yew demo ko dum saabi non e o do saha joni o holliri tigi wande ko ciudi yido sabu kayim ngurna makko koy danger woni dum non o waaw moltu yaden ngam yidde dandude hore makko ha joni kabruuji men e demgal pula kabruuji men demgal pula se no mimato leydi Mali ko to leydi Ghana paden dadi be leydi Ghana be hinde militaire wondude e police ji kewdi noddama hanki to assemblée nationale mo leydi Ghana dum non ko caggal kaynde poden dure wondi tigi garmi ngara hakkunde be don député ji taw ko député ji jabe e landal lamu kan e député ji landal lunda burka hewde dole yewdo sajun witebe NDC woni national démocratique congrès caggal kaynde ben jundino recours men hollede jadani e resultat ji ko fati e sumgoji hore leydi badadi e ko boyani e lewru décembre kollide tigi wonde ko nana ako o forum hore leydi ndi kanyum hebi polgobe kolliri non kambe landa lunda ka député ji mabbe namdi noko yo den dangal élection ji di kalam yo mbade annuler ha laba élection ji goddi mbatte ko dum non woni ko député ji landa lamu ka salim dum sabima ha woni garmi ngara ha ponti garmi ngara hakkunde mabbe dum non sabino tigi ha police et militaire kala mbawi noddede ton no jam e kisala ngartirtonam ha joni kabruuji men ko to leydi Nigeria to Nigeria kirol hakkunde Nigeria e leydi Benin e nokku to be mbiyata seme kake ha joni holirama kerol gol ko wuddi kerol gol non ko gila lewru kerol gol non ko gila tigi holirama ko gila 20 lewru uto 2020 ko gila den uddi nota uddiru non ko habari ko fati wadobe trafic kay wadobe trafic wondude kadi e bedon yimbe ngam yidde kay sembinde ko fati consommation locale bele remobe ne baba tigi remde gencina ndema mum en dara nokkuji gudum sabi non ha kerol gol udda lamu leydi Nigeria non holirin tigi nyane chapantati e go lewru décembre gonden dum mayno dum ma kerol gol uddite hana hanitni ya ngarta watta ko dum sabi non werlaji kewdi camionngaji dimdunodi marchandise e do saha joni taweto kerol gol to bangeji ndi kalta ko bannobe hakkilaji men kerol gol uddita man e do saha joni nan bolukito kerol to koto Cameroon paden to leydi Cameroon e der region anglophone woni tigi nokkuto anglophone to holirama tigi e do saha joni ko convoi ta ko convoi officiel convoi gouverne
ha wuro wala diwana bitedo momo kanyam tigi perfe momo ko konfo amun tabono ko faati jangu wat bonibe ko bombo tufono no dow lawol mabbe pombo fettim holirama tigi ko famdi kala militaire uji nay mbasi hen pitalu men neddo goto jamburu wasi hen fitandu moma on jamburu woni civil base de fitandu mum nan ko debbo kanko wonno délégué départemental ko faati communication diwano holirama nan ko konvo perfe ko kanyuma jofano kanko perfe non Allah dandimo hen o gañaki hen hay ngartalo hebani ha joni kabruuji men demgal pularam koto RD Congo paden woni République démocratique du Congo République démocratique Congo biteedo wangyi ko jaagordo kalfinaado gede ciagal leedi ngamo leedi Chine mo nyalawma hande o ma tawe tigi e jillu makko to RD Congo ko nyalawma hanki o yetti ndara leedi he ciagal de umbirno to leedi Nigeria ko joddima non e Félix Tshisekedi horede leedi RD Congo be mbawi sifundede kay cifande kewde ko faate nyaastade galle cihla galla woni tigi mojjere hakkunde leedele deedidi ha joni ko RD Congo paden lana ndiyam taw ko lana tokosa ko lana motera jilluno ko kene buro temedere neddo e marsindisuji men ko kan lana tigi yuwi e ndara leedi hesa alarba hanki o sanga 23h woni 11h jamma lana ka non kanyum wadanno tigi nafet woni tigi kanyum wada ya ngartan hakkunde to be mbiyata norki hakkunde to be mbiyata sirkivu e to be mbiyata worgo gomo to be mbiyata wuro goma en tawe tigi to nora kivu goskiji tari puddima yitede hen chapande joy en jeegom neddo dandama hen e do ta joni chapande nay e go neddo nanan debbi ko runkube yitede goskiji men ko donki yitede woni ko wite porté disparu ko to leedi benin paden patrice talan ko horejo leedi benin e do saha joni ciagal kaynde wonno jillu makko yoga ler leedi yoga jonga der leedi hen o dartinino tigi dido na jilluje nyalawma hando kadi be kolliti kango patrice talan o habbi pade makko o jetti werla makko bamti jilluji di non o holli non jilluji di wadata der leedi hen o mo hedri sa poijeedi di wurngo futi yettade taw ko gure mawde tawtede e der leedi he dendangal landaji lundo di kal non be kolliti kango patrice talan wadi anticiper sabu kay o fuddima ruma jarribo gile tigi dum udditani kanko non o holli tigi wana e ruma jarribo woni koy visite de travail no holli leedi futi wadde kala saha so wadde jillu mum e der leedele muduma koto leedi dolaji dentudi America paden to dolaji dentudi America Donald Trump non haysino jabano victoire wonona bitelo Zubaydan e oro saha joni e nawino jattini ciagal non e oro saha joni kande o fini subaka o mona beedo wadede isolé woni tigi beedade junyade beedade wonde neddo goto hollirama non nyalawma gila nyalawma hanki faade oro saha joni hello makko Facebook e hello makko Twitter to hewno tollirde kala saha kalande makko e oro saha joni koko udda ha tidi o wawa hutrade dum hollirama kadi nyalawma hanki o non o wadi communiquer makko communiquer de presse on communiquer de presse non ko gondo ciukko chef cabinet makko biete koñum tigi ko der o hello mudum o wayi bayinde o dona communiquer e der communiquer non holliri tigi haysino jabani kay tigi rigi wonde ko polada mawo daro kay haadi dona transition wa waddi tigi ha rewala wolo dum woni ko dedo wundande makko même si je ne suis pas du tout d'accord avec le résultat de l'élection il y aurait une transition ordonnée ko kongudi ko dona biteedo Donald Trump to galle deneji non yimbe hewbe taw ko yimbe burnobe battade mo e odo sa joni pullima holudemo baawo holudemo keci sabu kay runta demo sabu yimbe hewbe puddima wadde démissionné ko lirti ngopiti golli mo en ha labi ko wayno odo biteedo Stephanie Griezmann on ko debbo kanyum wonno chef cabinet jomsudu makko wondude e biteedo Ricky Nicetan e biteedo Sara Mathieu be don ko equipe communication makko je non be na démissionné ha labi subaka hande on ko biteedo ko bi subaka hande on ne ko adjoint à la sécurité nationale ko biteedo robbe biteedo Mathieu Potinger kanyum wadi démissionné ha labi hopiti golle muma e odo sa kadi wiyama tigi biteedo Robert Aubrien kanyum e hore mum windi bataki mum démissionné ngam woppide golle ha labi dum fof non ko hollirde metti mumen kay e comportement woni tigi e odo saha joni jabbal kanko Donald Trump woni yabburi ciagal kay gila kay polgu faade odo saha joni musibe teddube gasi ha labi ko tongunen kabruuji men e demgal pular do e halirde ko musidde mon Seyid mon Khali Abouba to karallagal to ko musidde men Seyid men Saidi Abouba ketti malaki jam yo jamala jogom jogon